Lele Gale gale do ko gale kam ni do Chot mami chotu mami jagudo daldo tan Keuni ti dey kodo fo galo mufia Maudo goni do sukotonyo Ode ndure tele chiko jikai ko nyende fo Waire don taute don sabudo ko gale kali Wata da kusti ha sangen ni ana ya hada. Ya Antule. An ko kiram tan gondula. Min ajani kam. Tata kam dane yede rek anen. Bola ta ko ne. Tutum bana wanen. Ana min dawra ta noa. Tutam o gusa kiram ma do. Pigu hono wata da. Men na ko wata ko. Aluka borom ya me jor me halan. Kojam. Bamma noti ka. Manda so tayon kaldi. Min hadi ne. Wala. Wi kam omana lawol no ar. Gila hanki jamma ha jo. Bawo kam men ta ko to jota ko de. Bon. Bamma do kadi ko galle makko. So ari do mo foti do arde wana. Ko me jota ne. O ko ke. Borom ya so tawi o ari cagala. C'est bien. So tawi non aran cagala min mami addoyo. Hande kam ay presque 2 heures yoni ma de nyalle dawol no fi Ala problème. fan dum do ya dum sun Bonjour. tout nawle won O fadi ma ko sa to. on fara mi sa Eh. wada jehen jehen mi yeedo nenam hade mi dawde on Eh. ran don ta an kam jaari mata han taw marsa nyallide eji borom galle umay taw i borom galle ko dan ta hawde heure 10 heures yonidi acira mi ƴeftatama ɓeran min kam famani kaalido ha 10 heures yoni ya finnimɓe mbiya borom galle nan ɗani borom galle so ɗani finninta he nen ya boyam kadi en nin o won noon acciran ɓe profité e ɗum ɗo mais wondi ko ñalli noon 10 heures yonidi a joni guma tawa min kom jiɗɗo wattade law ɗum mem ko don joddo yalla faam nen kaalido a fini ay nende tan min bendori an sel kay diwiɗe wendorde 10 heures yoni gilla mbaɗi yo jaari yo ya marché o wi ko ha gummoɗa min so kaaliɗan hay goto finndintan tay non tardir mi dawol hande wona lawol noon bada kadi Imu ko mi yonta. ko hen joni ɗum ɗo de jeeyami Ɓe sukaɓe. Do ko mi yonta. yontema ko nder suudu haaɗi ɗo so salo kam ko belde ndi en Aha, mi jaɓata. Ya joɗoto. rokkuma hen ka onon ne kadi joni han fewnoto ka kaalido arta kam ɓalloɗa ha ɓuuri ko ɓalɗa rew ma o ɗum wona lawol de ar fam neɗɗo ɓalloto yummu min déjà ni jidmi ko dawde law hande par ce que mi tardi hanke an tardini hoore ma aɗa ronguno finde guila subaka jaaha ya ar fam tan nen ko non sa rewi ɓe sukaɓe maɓe nanne e gaska ana yontani kadi o watta leɓɓeɗo seeɗa meɗa hen seeɗa tan mi doga e yartofta ala hokku meɗa hen seeɗa tan mi doga par ce que komi tarduɗo wona joni aɗa foori min ñin ko ɓeɗa foori ay annen aɗa foori ɓotti merci nene a dawi kaldo ya ñawlene jam mi ɓe kay janje lawol jaam yaha e jaam garta e jaam d'accord acca on ɗa toon hay goto de non t'inquiète pas annen naɗa yoygide a joni kam ɓayri kaalido yeehi ha 10 heures jaari ɓayri kaalido kam gari ɓalɗe ham ɗo ham jewten yampo enen jor place ma an joɗo place ne yala probléme wadde ɓayri ko noon mbiɗon jewte wadde ɓayri min kam bokkani hen joni jewte tawi meɗon woye joni Ko mawni je. mi oppiɗani sukaɓe de Ada yahan masa. an wonde yoddide an A yotta ke kera joɗoɗa. onon kam hande holeman jontade min de yonta jara onon kam galle men kam machallah yo yaaru yeeso tan ko wiyete min kam mbiyata on ko alhamdulillahi rabbil alamin dañde isiraɓe waɓe ni eɗen nanodire e koye men en ngala hay probléme goto en ngala ko alhamdulillahi rabbil alamin tan mbiyan min kam kala joguiɗo sens min acca mbayi min ɓuuri jogade sens dañde isiraɓe waɓe ni o ko jaari o ko delenda machallah ndiyam tan ko alhamdulillahi rabbil alamin yo yaari yeeso tan nene
ko mbiyat ko hade gaño dañde sago mum minen fof komin gowtum so mbiɗa wawi wide minen fof ko génération goto kadi o mi jaggirani mo ni ko nawlom jaggir mom comme mo jiidum yummay baba ɓeɗen kam so gaño dañani sago a dañata ko mettuma sago ko sehilam dal machallah yo yaaru yeeso tan amin mbason toppitade hay goto an yimɓe kam moƴƴani joni jiɗa yiide yimɓe yaadoɓe ko Allah waɗi enen galle men ko zéro probléme zéro stress ko fijirde jaleɗe hen yo yaaru yeeso tan alhamdulillahi rabbil alamin amin eyyi mo yaaji hen eyo mbiɗa wiya daranda jeeyan oɗon debbolide tan elle wumɓe wotat wawa yaade keddiɗo jooɗo non mine tampi trop tampat kay ɗo non 8 heures ha 10 heures kay tampat mi yeeya ɓoy kay jangde jaam jaha e jaam garta e jaam inchallah yahay jooɗi anan paɗa wonɗa koye leloyade aɗa waɗa jikkuma hayde ya leloyo waɗi ɗum jikkuma ya leloyo wadde mi ñagam hande kay defata kay ya leloyo ha ɓooya wadde machallah alhamdulillahi rabbil alamin min de mi dañi kam ko weeɓani dañde israɓe hande ɓe ganduɗa hoore ma ngala probléme wallahi ko yettere Allah alhamdulillahi rabbil alamin galle kalidu anga galle kalidu uyo galle kalidu anga galle kalidu leli lelele wona franco ko école primaire dartoɗa mi aranama non wona toon wat sese paaba mi haldama fada mi waɗa fada mi filarama fada wona toon ko école primaire dartoɗa wona daro e franco arabe baba wat sese mi haldama d' accord joni okkam ɗon goɗɗo mo kerruɗa après mi halda e makko d' accord okkam allo on jarama mawɓe on nara toon eyyi baba mum komi faala o darono école primaire hollanalamo école primaire oɗo wonɗo o daro ɗon ɗo fadaram mina ara mi aranamo ni joni inchallah eyyi ko o famani o wanda ɗo c'est la première fois wara ɗo ko ɗum waɗi on jarama d' accord merci beaucoup galle kalidu anga galle kalidu uyo galle kalidu anga galle kalidu leli lelele ko wata ɗo no metti andude min arago mi jindali innala école wonto woni école baba mimi indima ko a ari marché a jippike marché a lamdoto école primaire ara ha ɗon a noddilam mimi ananayma ay nala ɗum jippoyde aɗo franco école franco mimi innano école franco baba école innuɗalan école primaire e marché innuɗalan a gauche kadi non na a gauche ko droite baba waɗi doyi waɗi a ari ɗon ko yettere Allah ko alhamdulillah waɗi a yettima e jaam alhamdulillahi ko ɗum wonno ɗo no metti andude no wuli kan kadi nangue no wuli toro wula ha awa esirawam nani mi anda o accu hakke mi ari ɗo no ɓe tiggotoma o eyyi ko gonga kay mi arti ɗo mi tawi nawnare ma ni a ndikki jam tan ndikki yawur hari mi ari tawi ndeysani ta nawni hari yawur ndeysani mi tawno koyɗe ɗen no muusa joni ndikki sabori alhamdulillahi oɗo ko jaari o waɗi nawlammo ndaw ndete jaari ndu kanuru ayi baba na ɗum goyi o he jama baba yoni awa jarama Diallo nala toon oɗon no marsude no voyage jam tun yiɓe jam o tampani ɓe fof yiɓe jam wala toon no marsude seeɗa jaajima jam tun no yimɓe wuuro jam tun indillah ari ka alhamdulillah bisimilla ma modi magoy o jippaki taw wala taw eyyi o ara joni si Allah jaɓe no joɗiɗa ɗo no yaada seeɗa eyyi hay fus ala ko mettuma ɗo hay fus ala ko men awa gasi onon kadi on jarama de bar voyage o tampani minen tampali mi waɗi ko 3 jours min waɗi 3 jours andi lawol ngol ittude Conakry ha ɗo ko laabi yaltugo frontiére o min waaliga frontiére itti frontiére on kadi min aroyi Tamba ko Tamba kanko tigi mi waali simi aroyi Dakar ɗo baba o wayde no tampi koye nangue garɗa a yahen to nder
ɗum mi yami foto eyi adnara nay lan ndiyan taw mi looto Eyi. landi lawol lagine ɗo poussiére o e ɗum noon fof mi looto mi fowto si allah jaɓi si mina- modi ma ari min ara tummodiren enen fof yewten ala probléme ɓayri noon si allah o lando jaɓi mi arali ɗo fi hotugol mi ari ɗo tun ƴoɗogol wonɗo ɗo e ɓiɗɗo an on baba ha en yewta hen a faami inchallah voilà si a famodiren yewta en joni nani eyi joni joni bisimilla bisimilla ɗum noon kam jarani bisimil mi bisimi kede an ba ma wartinani guleki baba guine ɓuuri wulde te ko ni o ɓornoto sa o wayno suppo men he accu toon kon baba woni sa mi yoɓɓorto ma yedde ki nguleki acce woɗo jooƴe babam bawol ko mi woni préféré makko o ko sehena ya wolle mo dokkamo ndiyam gilo faɗɗani waɗa wiya wala o luumeno en keeɓi koɗo noon kam jaranda jani o koɗo koɗo e nder hoɓɓe winde kam ko jibinami ko giɗen jibinami faade joni esiraɗo aran wiyen ƴeew ɓiyu nera kadi pour joɗade hande goo bismoɗe mo ƴeewa mbi sa ɓooyi yaade ma ɓooyi ɗiɗi allahu akbar Kale kalido, kale kalido, leli leli le, maraɗani o mi ɗannomo ƴanoma ara mara bo tampinanima de o ɓayri ɗo wula ayi kilin on wulani ha wulani de hay ɗum mi ittali Mar ko ɗum mi ɓurtan waali winanima? mi suɗɗi kadi ha cuddi o gon kay e kasidɗen wadde gueɗe ɓurde modi makoy o dawi o dawi honto o dawi ligguey min hande woni premier jour mi ara mi wona ɗo dawe bimbi law kaali ɗo arata jooɗo ɗo hakkiɗo ɗen ensemble baba kalido de balɗe woodi ko réglata woodi affaire ji ɗimo woni c'est très important ko ɗum waɗi haalanalam ko noon ɗum ɓuri ɗum ɓuri baba kasidɗen guila kasare ndi ɓurde accu pour waɗi an a yejji tan kaade arɗa ɗo a sikki a ɓooyi ɗo ha a yejjitiɓa haɓen ma baba hoɗum waɗi on ɗum mi nani haccitoɗen ɗum eyi en haccito a yejjita mi jitani baba honde tuma tun nanɗa baɓe ma no ñawa mburu e min nan jakka mburu a sikkay mbeewa baba ko mburu noon jogui ɗo min ɗo mi haala seɓe anda a haalanay ɓe min ko moyru on moyri e on jalay ɗum ɗo baba ɗo noon boyri ala ɗo ɗum on jalay ɗum boyri ɗo ala ɗo e boyri si ala ɗo on haccitotako mi haccitotako baba sa hannuno ɗum ɗon depuis hanki mi defanayranmo ɗum mais ɗo ɗo sitte to ala jeeyoɗo boyri baba milan soode mi ñama e boyri sooda ɗo mi ko honde tuma mi ari na ko hanki mi ari baba ko hanki moyri on ɗo ka onon fof hay goto ñamata ɗo e baba muñaminen ha janggo defeneɗa mboyri mais hande haccitoɗen ɗum accude Baba. accu nani Baba, accu famoni rek Baba, accu. mi haalayɗa haala awa de awa mi haalayɗa haala baba accu kaccitoɗen yo haala noon ñande wo weeti wo bimbi ko moyri mi yarata ɗo joni janggo sallah jeeɗi mo fewnene boyri a gasi fata janggo sallah jeeɗi janggo min yara e boyri Janggo awa yara e gasi boyri. on hande on noon on muññoto onon kadi o ɓayri Odagi? baba mi haccitotako on haccitotako si allah o londo jaɓi e fiyon mi ɗum baba anday noon si tawi ɗo ko galle ɗo lanmani ɗo dane kalmara ɗo Baba, aɗa dane haala- anga anda koto kalɗo an jugat kalɗo no aɗa haade galle janono baba ana watta ɗima comportement ji fiyon ɗum baba ɗo ko galle janon galle janono ni ko galle awa janono joni si moodi ma ari yo yirtan koɓe jonnimo ko fotto naynam ɗo ɓay ɗon wi janggo si allah lantongo jaɓi ko janggo baba an baba hersu bommoɗo debbo o wanama haccitoto haccite Baba. kasuji ɗe noon jakke kasuji baba hersi mawɗo debbo o min mawɗo de min komi moko baani min kadi komi moko ba jeeni an kam a najani allahu akbar kippe sar
ɓoyyaade ɓooyaaji min ndennati ni ko min tannati Galle Kalidu yaafeede Uyo Galle Kalidu bon wuli trop Galle Kalidu le Galle Kalidu ko galle kamniɗo chot mami jagguɗo ɗalɗo tan pewnitiɗe koɗo fo Danda konan ko ƴewno ginnan ko fof gammonɗa ayide mbar wonna ko paw wonno ɗum e kasare ko ɗum tan ma yongina ɗo en no hannde mi heɓi gacce jaari hannde mi heɓi gacce trop babam aɗa haa ɗo gele ɗo min mara e fawre kam ɗe ni gacce e yeeso yimɓe en fof na an sella paw ñande premier jour nde waɗande wona min o adi yennuɗo e saalo mi jaggirani ɗum haydara kadi ko mawɗo ko neɗɗo wiye mawɗo ɓe mbi mawɗo ko Allah acci ɗum on waɗami comprendre mi jaggirama comme no jinnaɗam ni tan haydara ɗum ɗo min jejjiti ɗum ɓooyi aɗa yimɓe jalta jehen jooɗiɗen salle dow mi arat accam ɗo seeɗa rek hannde ko waɗi kam ko no metti kam trop ɗum wona haydara an ɓuuri andude bamma no way billahi kadi minen kadi mi jaggiranima haydara mi jaggirima rek comme jinnaɗo men ni gasi aɗa yimi jooɗo nder salle to soit so kaalit tawimɗa aɗa kaalide wayama sa hangini hoorema o ƴeewi ɗo troisiéme femme oto ndaram Allah dardo an tan waɗima supporté ko mi watta supporté kono yaltu bowol mina ara waɗa e gam ko mina ara nde susa troisiéme femme mi susata Ko ko min waɗima fottude ɗum supporté rek moƴƴi Galle Kalidu Galle Kalidu Uyo Galle Kalidu Galle Kalidu le Appelons inconnu. allo allo baba anta change numéro ma de baba heeɗi ɗum ƴuƴa mawɗum ni ça va min ɗo wallahi mo jaam seeɗi aɓe jaam min ɓuuri yewde baba yam kagara wolto baba an kam ko mbaɗɗa o neɗo waɗ ɗum yan baba holno gartata galle jehano baba lay cakka aɗa mi anda jomuni jooɗiri anda no kodiri tan tan mbiya aɗa mbiɗa mi garage mbiɗa mi ara baba ko mbaɗɗa o moƴƴani de o moƴƴi ha ƴettoɗa mami haalay Esam mboɗa andi a tampe jonde nde no aɗum kono won noon tan aɗa yaafo noon sabu hanki tan mboɗa haalno ɗum daranda mimo Esam gila ari mi dañani temps pour min jewtida kono aɗa faama tan minen ndeɓaɗa liggey amen on ni sardi mi dawat law mi hiirat jippade o haala nena ɗum tawi mbimo hannde kam haɗa ma addude hirande woppumin Esam min jewta d' abord haɗa mi leloyade mi yewni munon no fewi aussi bisimilla ma o wi no haali taw no woodi goɗɗum ko réglata régli alhamdulillah régli no nan waɗa avancé kam o gasi alhamdulillah o gasi on bisimilla ma Esam bisimilla ma yalle ko ɗum waɗi noon mbayri noon hannde noon ayni temps o heɓi ke mi heɓi ɗo 4 jours ko en hiwrondira tum feƴƴami feƴƴa miɗo faala noon yewten seeɗa bisimilla ma Esam yewtere nde noon
ko fi galle den to andi naddo si on tigi ari ga galle haala ko faale makko de gon min ko ɗum mi faala ndaare si waɗay ɗum gon awa si on tigi ɗum waɗi bisimillahi si waɗaani de on tigi jetta position mum tum mi ari mi araali noon fi argol hande hoto janngo o ɗum addallankoy mi ari fi pay kungankun ɓayri mi ari mi tawi noon a jetti goɗɗo ɗum sala hen ɓayri noon enen ko diina jokkuɗen ina wawi jettude ha 4 gon ella ala toon goy ko goɗɗum tan mettilan hen seeɗa tum sida jetta debbo jettumo heccuɗo ɓiɗɗan on wota jettu no hecci ɓiɗɗan on laabi 10 sa yettim noddam mi haalanma inde leegal ngal mona bam kam est ce que ça va kanko holnde ɗo addere galle janan finna tan mbiya mbiɗem garage mbiɗem ara siɗi kam ko nanɗo bamum dalanda nen ɗo ummi guinene ari ɗo ɗum tagi mo arde kono bamde honde nde kadi ala ndiyam de jaɓɓe Allah maju. jaw non ala ton goy bayri min lang andi ko jonnumami kon ko trésor mi jonnuma pay kon keccum suka mo 2005 mi accata non ɗum ɗon mi aray mi waɗa mo veille à l'œil sous surveillance joni noon bayri yaari noon heccanki mi firi ɗo bimbi mi tawi ɓe ari ɓe acci ɗo itta kooje on ɓe wilan ara iccen kooje mi yalti mi tawi tabal ngal ɓe fawi ɗon kasuji e ndiyam wuldan e mburu mi ñamata bireedi hakkude ngal mi ñamata bireedi haaju an ala e bireedi mi tawi noon ɓe fawi ɗum ɗon gera hallan mi yindandi ko ɗum faala moyri kaaɓa tawa yaha una kaaɓa on ha digga mum ala fewna ha fewa mi itta hen kooje hay giƴƴiɗe on kadi mi ñaama hen jemma sino heɓo ko ɗum mi faala goy ɓayri ko ɗum woni ñaamete e amen minen ko ɗum min andi mi haalani dalanda kanko noon ɓayri mo satti hoore si mi haalanimo to mirna baaba accu enen ɗo ɗenen ɗo ɗum mi naatale ɗum goy si mi dawi mi yari mboyri ñaral mo on mottaari ndin ko waɗɗon woono moƴƴi si mi faala mi ñaama si mi faalaka mi acca kiikiide on jemma on si mi heɓi ko si mi heɓi dey koye waɗa futti si futti on ala waɗon toori ɗum ɗon ko ɗum mi faala jemma on ɓayri jemma on min komi mokoɓaani koko hoyi tumi ñaamata ko ɗum ɗon woni no aadi ndin andida noon ɗiɗo noon poinji si a waawi waɗu si a waawa haala nan kisan innan tun a waawa lan andi komi waɗata ko lan andi position an o miijoɗa noon fi trésor o gasi ko haa ɗon kono noon mi weltima no feewi esam koye adi fof wiidema Allah jarama a jarama e wiidema kadi bisimilla ma galle Allah galle ma saabu o galle hay goto ɓurani acce yejjitiɗon goɗɗum nani bisimilla gami waalata ɗon kadi e mi wawana joni mi ronkani kilim o mi wawana kilin dey e yiɗa kili mi wawana kilin si a wawi ittu kilin o adda wantilo waɗanala mustikeri ɗum kan sino heɓo
si heɓota kadi haala toon koye piiji ɗi koye gasi moƴƴi mi nani haala ma kadi mi jaɓi sabu ko adi fof ka esam kono ka jinnaɗam kadi piijiron godi goddum awa ɓe accan mi acca hakke mi wa fawa toon goɗɗum kadi bisimilla ma lan faala kadi ñande wo ñande ɓayri noon iɗa anndi mi arani ɗo fi golle mi ar ɗo fi vacances na golle addilan ɗo koye joni ñande weeti bimbi subaka fof accananan ardande pose mi jaɓi ɗum kadi koye faale ɗe koye moƴƴi no wona eyyi awa gasi eyyi ala caɗele esam no mbirumami ni tan ka esam kadi ka jinnaɗam te no mbimami ni tan nde dokkata kam ɓiima dalanda haydara alano ɗo nde o ari o jooɗi o muñini hoore makko ha ɗum fof tawimo ɗo wadde annene sa ari galle o aɗa heeƴa ɗo nono mbiruɗa ni so tawi a yiiɗa mburu kala ko jiɗɗa haccitade à partir de aujourd'hui suko kanko suko jaari ko ɗum pewnanteɗa mboyri on inchallah ko faati noon e jaari woni lembela mo comme no mbiruɗa ni ko diine yamiri gorko sa yeehi ha yiiɗi resde lembel aɗa jogui hen droit ko ɗum tan nannimi hen kono wona haydara ko ɓiima dalanda waɗi ko muusimi walla ko bonne dewgal ngal machallah guila o naati ha joni omo tinni suusa ko heddi ko noon suundu kilimo jarani mboɗo itta en ñifat tan mi yilonoma ventilo gasi argent de poche sa yiɗi ni sa hersi kam haalan dalanda kanko maw haalna subhanallahi o fi mbuudi kam ka to dalanda koye mbuudi ko min e maɗa mi jaɓi mbuudi ko min e maɗa mi de jaɓi e sam awa gasi mi jaɓi kala nde cohluɗa noddam min tanema kalna kam mi itta mi tottuma Gasi. so wona komi jogaki ala ko ganduɗa aɗa wasi ɗum handirde hen foof aɗa handi hen ko heddi ko noon galle o ko galle ma ala ɗo sens interdit kala ko cohluɗa ko noon min rokkam duwaw tan duwanoɗa galle o min jinmi tan ko jaam e galle he min ko ɗum a tan heeɓi duwa a heeɓi duwa a duwani hoore ma min si a nangiri lan waɓaɓe ma tum a heɓani duwa ma ɗum ɗon kan allah no andi a heeɓi duwa o a jarama banggue mboyri ndi noon Ah. min mami yiiɗo sac makka fawe ɗo e wa kaaba o mene onon ko makka mene ko kaaba o mene ko kaaba o mi yewninomo noon adda kaaba o una kaaba o adda waɗanana ɓoyde o aɗa on mbatten uppu mi naata nder oore weccet mo jaltinmi fawa e junngo ma gila jooɗi awa ɗum no guero nani ɗum no guero ɓiɓe ari kewɗi ɗi lanni fof fammi arata allah jarama allah giɗo joɓam ko ni koy mi wottata ko teni mi wonay gendarmerie hakkunde e allah ala tum inna si ɓe nangirma koɗo ɗo a maayi ko ɗum mi faala ko ɗum waɗata si allahu lamɗo o jaɓi a waɗay dimmini ka nder galle kaaliɗo woppitake ko